Ko a jogite on place moƴƴa non. Oh. Nani, acca o haylanduru. Moɓugol kadi groupement ko place ɗon. Ɗum noon welata lan few. Few noon koy. Nani ka? Mi nani ko haallon kon. Aw, ɗum mi faalnama yewtude. Mi nani ko haallon kon. E, ɗon anndi avant e jooni na gootum. Avant tawi ko hakkillen fanɗi, tawi hilan ɗayti. Piiwoy kono toon, mi waɗe tun ɓay ko fii paykuyaagal. E, kono ni ni, tanti mi hetti piiwoy buy e an. Julde nden ni ni hino ñiiɓude yan, hila iide ka piiwoy buy. Kono ɗum ko haalanɗo lanɗo o woni sabu fii min kadi yo mi, fii yo mi fuɗɗo avenir an on. E ɗon anndi piiwoy buy mi tawto pos mi waɗa. Mi tawto pos mi waɗa. Ɗum noon lan holi noon. E tawi o ti ƴoƴaali, anndaali piiwoy buy. Yiyaali goɗɗum ko laawol. Ko sabu ɗum hila waɗde ɗum mi tawa pos mi waɗa. Kono jooni mi janngi, jannaama kadi. Ya yimɓe haalni lan buy, si mi teddini on ko ni e ni, si mi yawike on ka ko ni e ni. Mi haalanama ka. Ɗum noon fof mi nani. Goɗɗo o haaɗa, ƴettata ko haaɗi ƴettana ɓiɗɗo. Ɗum noon ko goonga. Parce que a woni jooni ɓiɗɗo. Ah, nde ɗon. Ɗon ko goonga. Ɗum noon jumare ko mi haalnama. Goɗɗo ma ari. Mi tawi mo ko fii ɗum ma kadi yahaw tinno tinno. Oh. Fii place o ko yahaw tinno. Oh. No yaade mi ndaa ɓe yaade suudu ka mi ɗumanno. Oh. Ɗum jooni Salla Jaw. Ye. Mi ninsi, billahi. Heɓe jaka, ko fii wallugol lan, fii no avenir an on moƴƴira ɗo ni. Avant non mi sonjeɓe, alaa ko mi wattaɓe. Mi salanto ɓe golle ko ni ni non, ɓe wakkilanaade lan fii yo avenir an on fuɗɗo. Awa, mi nanii jam. Na a nanii o. An hiɗa waawi waɗde ɗum ɗo hakkunde ma Allah, a debbo jombaaɗo. He? Ay, mo jooɗaniɗaa on kan na gorko, hakkunde ma Allah a wuuri a maayi. Min few jankuta ko ɗayre nden. Na ɗayre, an ko wonɗaa ɗo, na ɗayre, ko bonki wonduɗaa e mum. Hakkunde e Allah, Adama Sira, an ko bonki wonduɗaa e mum. Mi jankuta, mi na yaay no jankuta. Ko ɗayre nden. Ko ɗayre. Ay, hiɗa waawi yaade, ɗa jombaa ɗo. Ya boni doya e gorko go, ɓa on ɗon na dewgal jombu ma few. Ko bonudugol e makko na ummaa ɗon. Hin? Ɗum ko peewanno hakkunde ma Allah a wuuri a maayi. Hin? Moodi ma mo go'o feeti. Mo go'o feeti. Ɗan sinano, ɗan tode sinano no mi noddi, mi arino ni mi noddu ma ɗo. Fiye yiɗu, ande o fiitatano ma ko haɓɓuno ma ɗo. Nan andi ɗum. Hin? Ɗum ɗon non koko laba non, a debbo jombaaɗo. Awa accu, a nani ka? Mi nani. Hin? Ɗoftoɗa moodi ma wona ka dewgal ma. Hin? Kiikalaajo mo go'o feeti. Ko yo, a ɗuuroto la woni? Oh, mi ɗuuraaki. A ɗuuraaki, ɗa ɗuuraade la ɓuri ko mi yii kon. Sa yi ɗon a waajaade ma ɗo ko moƴƴere ma. A faami ka ko moƴƴere ma de, na fii goɗɗum. Mi ɗuuraaki, nan andi ɗum ɗon a walli la moƴƴa. Ta geru bonna dewgal ma ngal. Moodi ma no hiɗu ma moƴƴana. Na fii ko kiikalaajo. Mo hiɗu ma ko foto wona seeɗa. A faami ka? Kono non tigi ɗi ɗon andi kiikalaajo e giwo. Jooni non ko honɗum jaɓanɗa o jombu ma? Hiɗa andi ko kiikalaajo. Ko mawɓe am ɓen forsi lan, sina ɗum. Min naali mi jombetaake, kono ko mawɗo ɗon, mi yahataano. Donc ɗum wonɗa waɗande ɗin piiji? Na ɗum, ye, wiyata lan ɗo hannde na dari, hakkunde Allah nan miisi. Mi wattata ɗum ɗo aduna. Awa accu de. Mi nani. Dewgal hoore dewgal. Sa faalaka kiikalaajo on haalu. Mais ta yaw inna jombeɗa wonda ɗo e cukalum kon alana wonana. No yiɗi, jooni mi muññoto. Muñño ɗo wona. A faami ka? Nenejo ƴakkata ko haaɗi tuttana ɓiɗɗo. Say mawɓe ma ɓen darike, ɓe catike ɗon, ko ɗon wonu ɗon muññoɗa. A faami? Mi faami. Kiikalaajo ande no ɓuri koye ɓe sukaaɓe. A nani ka? Awa, min ko ɗum ɗo mi an. Jooni non, mbay mi nattama, hanka mi ittuma ɗo. Ɓaateɗa haɓɓi. Mbay o haɓɓama, jooɗoɗa ɗon kadi. A faami ka? Nana ko mi wii. Ɗo, jaaraama. Ay, ɓay tere sum wakku, hey. Adama Sira. Na koto bala. Itti hannde mi hannino ma, mi haɓɓatama. A hoolike nun ka sowiɗo taw. A sikkiti ɗum de. Mi sikkiti. Si a sikkitaaki, mi haɓɓete. Mi pagayatama koy. Na pagay mo ni, kere rena bimbi kala mi tuuta. A tuuta e goɗɗo hani sina dana welnangu. Eyo, kere hanki na ono ngadani nan kacci. Ɗum ko yarugol nete buy. Awa, miɗo moƴƴinde kafe. Mi faala fuɗɗagol yeeyugol kafe noir o. Ɓe faamotiri? Hannde mi sella fes. Honno non muusi? Reendu e hoore nden. Hoore nden no waysi ko masi walla goɗɗude ni. Iye. Accanam. On bonne no ɓaawo ngo. Mi yewte woni. Goɗɗo goɗɗi on hankin. Lan nani annama ko boobo woni amude ka nder reedu an no waɗa tinki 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 tinki. Ay ono, onon nini lan nanira on haalaaji e piiji. Yo Allah waɗan on jam. Hinan huli o ton feetu onon. Mi feetino koy. Lan huli o ton. Mi feetino koy. Mi feetino. Piiji ɗi geroton ɗin jooni moko ba gerataɗi. Mi feetino. Kori jam ko ɗum beelam. Ne ko to awal kon ɗum waɗi. Ɗum beelam. Ya nodda imam o. Premier imam o. Nodda salli. Nodda chef secteur o. Ita ɓe arɓe dumbammi. Mi feeti. Allahu akbar. Mi feeti. Mi feeti. Moodi fii Allah acce haala noon lan ko honɗum waɗi. Accon yuppugol gonɗi ɗo fii Allah. Wooti annabi. Ah. Onon on jiiɓe ɓernde goɗɗo. On bonne hakkille goɗɗo. Haalane lan ko waɗi. Accu, accu, accu a potata dey. Allahu akbar. Anndi, problème mo mi haalan ma o. Sonnaajo mo mi okkitiri o. Geeron Iran ko hewti Lagine ɗo. O hewti ka. Moodi, acce haalon fii Allah. Accon misugol. To ñitto ɗo kon durma fii Allah. To ñitto ɗo kon durma ka haalane lan ko honɗum noddi ɗo lan on bonni lan hakkille ɗe. Haalane lan. Acce haala non lan fii Allah mi jeeji yo. Ɗum anndi ko on ɗum acce no on fii Allah wullugol ɗo mooɓa yimɓe ɗo on faami ka. Ko kaanuɗon ɗon ayne bimbi pippiru. A wiya bimbi piiro ka. No woniri wo. Kono ko min kun seenun ɗo wiɗa ɗa faala. Acce terto ɗon fii ɗin piiji fii Allah onon kadi. Haalane lan ko on ɗum waɗi. Ɗa anndi ɗo si min nima woni problème. Aray woni problème. Hiɗa anndi Bada. Ko ɓe ko to Bada doga an? Mari ngannda mo mi gollidata on wonde mo mi piirata on. Ko ɓeyngu makko mi okkitiroy. Honɗum? Ɓeyngu makko mi okkitiroy. La ilaha illallah. Jooni noon, ko ɓurɗen la yurminde ko ɗum o jaaboto. Ko ɓurɗen la yurminde ko tuma wari o dari mi o yiɓe ko kano yehi golle. Hey. Onon. Ɓeyngu makko no yehi golle ɗe o annda. Hey. Onon on wuuri on maaye. He? Hiɗon waawi ƴettude ɓeyngu koto Bada okkitiroya mo nokkugo hakkunde mon o Allah. Accu noon. Ko kanko newnani mo. Yo gollu golle ɗe o annda fii mum. Golle. Ta newnan ɓeyngu ma golle ɗe annda fii mum. O yehi o yiwi mo wo mo faala kaalisi. Oya kadi wi heɓi golle, cakka ko dewgal. Onon non, on ɓiɗɗo julɗo, on wuuri, on maaye puuba. Onon e koto Bada, hiɗon anndi no naɓidiɗon non. Ƴawre jolde ko onon ɗiɗo. Tawa onon ko sonnaajo makko on, yo ton tewtoɗon fii mbuuɗi ko lannata jooni. Yo on okkitiron on hakkunde mon Allah. Koto awal, onon hiɗon waawi ɗum. Hin? Onon on aamaali ɗum ɗon fonndude e on goreejo mon ñande wo ñande. Jindide, min jindide woni men gore nan. Min jindide woni. Na on gore kadi. Firti. Ko hannde hoytani on ɗum. Firti. Ɗum ɗo ko hannde hoytani on ɗum ɗo pellet. Ta min mi huli o. Min alɗay fii mum. Anndi gorko ni si ari ni no faala lan ɗo ŋaamata ƴettude lan hokki. Mo addori mbuuɗi buy ɗo. Ii, so addori mbuuɗi buy mi yeeyete jooni mi yam jomboya kadi goɗɗo mi adda. So addori hal noon mbuuɗi mi sali. Ah, ɓay ɗa anndi. On fuɗɗi to. On fuɗɗi wege wegennaade. Jooni no gore mum anndi fii ɗum. Yep. Hi? Ɗon ɗon. Ɗon non ko ɗon. Ɗon non ko ɗon, ɓaa ko pellet to haalanoyee mo. So anndino taw. Hunduko mon ɗon, udditugol kon ɗon. Inna ko min hokkitiri ɓeyngu ma. Ha? Ɗum no teddi ka hunduko mon. Ɗum ɗon hino teddi ka hunduko mon. Si mawɗo feewaani, jooma galleejo, si feewaani, ko siga ɗi piiji. Anndi. Ko siga ɗi piiji. Abbolan. Onon si mi inni on feewa, mono ɗon. Abbolan. Wo, jon galle no ton, jon annde no ton. Min nini ko mi jon annde. Ii, pellet ɗum ɗon kon jon anndeeɓe. Ko ɗum ɗon anngal peewal mon ngal. Awa yaade. Mi alaa haalde fus. Fus mi ala, min toode mi yehi. Ndaare no gerdol ɗon. Jooni min ko mi woni lam miijitaade no gerden, ɓa ɗum ɗo, so mi heɓi problème, mi heɓi problème. Allah ka fiiƴen ɗum ɗo. Ko maa mi wakkilo. On faami? Jooni nan miijitoyaade. Kono no gerdete, no haalirane won ɗo. Jooni ko. Mi haalo, kan haaloya. Awa no haaliroye. Na do min tun ya tawdita hunduko an kon haalana ɗum ɗo. No ɗa wawi yaade an tun ɗa. Eyo, a mi yehi. Aɗa si heɓay bantu ko an. Mina yaade ko dunkiire ndin ga. Ah. Pusi ko addora nani. Awalu. Awalu ta créer des problèmes. Salamu aleykum. Assalamu, patron am. La ulalin san. Na la ton. No yaade. Moodi Awal, la ulalin san. Kere mawɗo men mini problème kadi ne. Allahu akbar. Ayan. Sa mi hollindire ɗo e o ɗo hara. Hara ɗa anndi ko ko wowi kon. Na la ton on ful. Ɗon e jam. Jankuta. Hiɗon e jam? Miɗen e jam. Sina en wayrindiri. Wallahi en wayrindiri kori e. Miɗo ƴetti ɓeyngu am ni, min kadi. Hannde ni miɗo firti ɓeyngu am. Mi liberi mo few. Ɓay tun mi sogitike. Ko woni sowiɗo. Aray ko ɗum noon. Miɗen ɗo, miɗen kippi ɗo yaade mi watta welo man. Faala fuɗɗagol moƴƴingol café noir o mi yeeya. Kono. Fi kanaru. Anndi am, Awal, anndi ɗa kaani mo. Sabe, hey, hey. On jaaraama. Hey. Ko on bono. Wata mi tirani. Ko ɓeyngu am wi, kori jam. Ko ɗum waɗi? O ko sowi ɗo, o yiɗa sonko buy. Honɗum man awa. Ka tande an won ɗo. Waɗu hoore ma. Ko ɗum waɗi? Ko ɗum waɗi taw? Hakke, ko ɗum won ɗo len mannaade? Ko reedujo. Ay fus, ko jam tun min ariri ka mum, wona ton. Awa, yewte. Yewte. Ko ɗum woni? Bada. No, patron. Bada. Na? Bada. O ullu. Mo bonni ma ari tawi ma mo yi muñño, ko no watta? Si tawi no muñño, muññoɗa. Si muññotaako, kono. Bada. Je prie toi. Muñño, abo, hey. Muñño. Si ndiyan hebbi, nokkotaako. Si ndiyan hebbi, nokkotaako. Si goɗɗo woni haa waraniima. Alaa ko waawɗaa wi'ugol sinaa ko muññagol. Ɗon kadi ɓay ko julɗo haqqan. Si goɗɗo waraniima. O, hey, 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 Adama, sila mi faldete jooni. Koto Awal waɗe. Mi wi, Yo, era hoto. Deƴƴiti. Mi maayi. Mo jinna nangi. Bada. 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 Mi bonniima. Mi tororike ma. Wono julɗo tororte. Mi tororike ma. Mi watti ma jiifa Nelaaɗo. Muñño. E ittu. Sa wowliti mo, mi bardete. Mi bardete. Ay ɗo. Ortoto. Tororiima fii Allah e wota annabiijo. Ɓay ko a julɗo. Hey, jiwo, woni ka, waɗu hoore ma. Acci. Heɗoɗa. Ene, baaba, he. Baaba, he. Yewte, yewte. Abo, accu mi yewta. Ɗawa yo deƴƴito, min ko ɓeyngu an ni goy. Mi anndi. Daragol ɗo ara tawa ɓeyngu yimɓe ɓe, ko ɗum waɗi? Hiɗon anndindiri. Comment tu peux faire ça? Hey! Aysa a ɓortaaki, Aysa a ɓortaaki. Attends. Are ko ɓeyngu goɗɗo, ko galle goɗɗo ko yaa ɓeyngu goɗɗo, ɓeyngu an. Abo, hey. Ɓeyngu an. Waɗi hoore ma doy. Waɗi hoore ma doy. Hey. Hombo an? Koto Bada, tente no. Mi won tentetaako. Bada. O wowla. Koto Awa. Ɓeyngu ma. C'est bon, fini avec cela. Non. Oh. Voilà, fini. Tu l'as fini. Tu l'as, abo, eh, abo, eh, abo, eh. Abo, abo. Enen pasondiray ɗo jooni. Koto Bada. Tente, tente. Non. Eh, ko a ñawli o. C'est pas normal, non. A ñaman mo. Eh, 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 eh. Jooɗo fanka, fanka. Ko ɗum o ñaamani? O, ɓe alaa naatu. O naata on ɗum. O naata on ɗum. Naatata. Ayan. Laisse-moi finir, hein. Attends, attends. Mi meɗete ko. Reedujo an on. Reedujo ɓen mbaɗo sowi. Ko min o reedani. Oh. Yo. C'est ça. Si elle est enceinte, c'est pour moi. C'est mon enfant. Hey, hey, suka, hey. Hey. Hey, awa ley koye joyi. Hey. Awa ley koye joyi. Si l'enceintement, c'est lui qui a enceintement. Non, haɓɓe de, ye. O feetago. Ɓe mi haala. Ɗon anndi ko honno. Mi annda. Ɗon anndi ko honno woni duumuraadu ɗo fof. Voilà. Ha min hoy. Abola, abola, na haala ma. Jankuta. Si a wowli, si a wowli mi halkete. Wowli. Acci hakke. Bada. Na. Torori mo fii Allah wo tan. Mi muññike ko honɗum wondi mo e o. Jooni noon. O ko kanko reedi ɗum. Ɗum o wi ka. Ɓe noon ko ɗon ɓe woni arde. Habbe. Ay ɓeyngu ma ɗo. Mi misanno ma mi wi yo Allah dandu en ndiyam fadde. Yo, fanku, fanku. A faamaani lan. Mi wi si debbo deesiti, huunete kan ngayka. Bappa, haray no mi inniri on. Ko suka ɗo yalti fii. Naam. Wasude seeɗa. Jantu. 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 Kono de makati noon. Ibrahima. Gasi, o sifanike lan seeɗa. Mi nani yewtere makko nden. Kono anndi yewtere sonnaajo no waawi teewu. Teewu ɓaa ƴiyal, ɗum naa ko juutata. A faami? Wo si teewu ngo daroto, maa ngo kellay, ko maa ƴiyal takko. Ay ka, mawɓe maa ɓen no ɗo? Hiɓe ɗo, hiɓe ɗo. A, ɓe wuuri? Ɓe wuuri selli. Awa gasi. Min ka mawɓe am ɓen fof feƴƴini ko bappan ɗo tun lutti. Awa, yallaama yalluɗen kafuuji men. Jooni ɗo, haray ko saɗi mon ko tooli. On iwi ka mon, on ari ka mon. Nani? Si tawi woni ko soobe wonno hiɗon faala, haray ko saɗi mon. Papa, sinaa no soobe wara. Abbol, mi yiɗaa sondaala. Si mi faa, hey! Awan. Eyo, a jaɓan ɓeyngu an, ya wonu bappa makko. An e on suka mo sifiɗaa ɗo, ɓe waɗi dewgal. Wallahi. Hey, si mi faami ko waynotonoɗaa ɗo kon fof ɗa yaade golle. Ko makko woni yaade. Ko to wonnoɗaa? Si a wowli mi muñño, si a wowlaali mi barde. Wallahi ko ton mi wonno. Ok. Ɗon MV. Accir mi. Jooni, ko to Bada. Wonnoɗaa la wiide ko mi wonti ɗo. Hey, hey, suka, hey, hey. Habbo, hammi kay. Accu, accu, sifo, accu fer tension makko jippo. Sifo, sifo. Sifo, awa. Sifo. Jooni mi ko mawɓe, kono ko maɓɓe. Ko ɓe wonnoɗaa arde. Ko ɓe. Sallallahu alayhi wa sallam. Ene, hey. Ko honɗum ma? Ay ɗo. O ko ɓeyngu an. Si mi faami a wonu debbo gooto mo dewle ɗiɗi ne? Allahu akbar. Mbuuɗi ko mi wowno ko fof fof. Mbuuɗi an ɗi, ɗi yalta ɗo jooni. Suka. 10 millions ji ɗi mi jonnu ma ɗi. A yan. A yan. Awal. Mi faala. Ye yaw ɗo nene, mi sanka ɗi ma ɗo. Mi jannga gandal an towa. Yahen sifano ɗen ɓe ɗum ɗo. Moodi. Allah ko ɗo. Jooni. Kono ko wona ono. Ta seerana moodi an, yandi. Jooni. Patron. Naam. Hey. Jooni, naam. Jooni, habbo, habbo, habbe. Ɗum si mi wi'i a muñño. A muñño. Ko julɗo heɓi o ko hakkundeejo. Oɗo. Ko julɗo, mi tawi mi wata marde, ma mi. Hey, habbe koye mawɓe. Onon fof so yii o problème waɗi ko onon fof waɗi ɗum ɗo. Min baba. Onon fof waɗi ɗum ɗo. Fanke, fanke o yaha. Hey. Allah, fanke. Onon fof waɗi ɗum ɗo. Oɗo ko bonejo anni, gima tan en France. Ko minen calmini. O iwi ɗo, o yehi France. Hein? Onon ko mawɓe ɗo, ko ɗo mari hakke ɓuri minen ɗo fof. Hein? Ko goonga, ko goonga. Goreeɓe mon, ɓe jannduɗo e mon, ɓe holli on ɗo janfa. Hein? Ah, kono menen ko men toroto jeeja o kadi. Oɗo goreejo am waawi mo jeeya. Fii Allah o tan nabiijo, ɓe jeeja on, mi tuubani Allah. Mi jaɓi. Kono noon miɗo yiɗi mo fof yiɗi. Kono mo fof heɓi on, est-ce que mi yiɗay on? Kono ko reedujo mo. Jamais. Non. Jamais. C'est pas ça. Baba, ça, c'est mon enfant. C'est pas ton enfant. Baba, hey. C'est pas ton enfant. Ousmane. Andi ko faalami. Ousmane. Waɗiri mi jippi terrasse am. Ayne woni ko machine bi. Hey, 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 o jippa. Acce faamotire. Hakkari ma. Non, c'est pas ton enfant. C'est mon enfant, c'est mon enfant. Il a happé lui, il a happé lui ici, juste il a avalé l'enfant là. C'est pas ton enfant. Hey, acce yewte, acce yewte. Naka mo ɓeyni no kon faala. Mais mi waɗa test. Hey, a jooni habbo. Ko même moi, mi waɗa test. Ko ɓe jampi ma. Ça, c'est mon enfant. Ko ɓe jampi ma. Jooni habbo baba, Allah. Ko ɓe jampi ma. Imo reedi, ko min o reeda.